min e windi hen koɓe hono amen min nani windoɓe bindi ɓe paamani ɓe paamani famɓe e paami yeddoɓe mbino jedda wonde wiyede chef ma ne jippotono wuurɓe hutto kadi jippoma en ɗum waɗi hol ndene holto saabu sa nani ɗum no waɗa Allah holli Cheikh Oumar to are genale omo yi maaɓe moƴƴaɓe omo yi maaɓe lettateɓe ha waɗi saha goto ko nanta ko aɗa nana joni ɓe mbiya o daɗi harfo daɗi taɓande wona omo noddeɗo woɗɗi o notoɗo ɓadi sahi bardi ma wu hoɗo wuuro mbiyata jomguɗo Allah sara wona ni nanta mbiyam kanko e nder jillu makko o mbara saha genale o waala hen tawa mo huccita e maaɓe moƴƴaɓe o weltoro ɗum nani omo ara saha o jippo e wuuro so are genale ɗe noon Allah hollama maaɓe moƴƴaɓe ɓe waɗi saha goto o are genale e bawɗe Allah tawi won gonɗo ɗoon ne leli ɗoon jiyake lawtaɓen lawtaɓen ko yimɓe malaɓe ɓe ganduɗa ɓe yiide ɓe weeɓani eɓe gondi jooɗi adduna men o kono koɓe wirnaɓe kono sifa holnoɓe mbayata sa yi mbaɗo noon ndenɗa o tawde ko goto e mabɓe kangaɗo fo ɓo kawruɗa ne wiya ko kangaɗo o woppata comco ƴattataka so tawi gawri no rufo wiya ko beele o hoccoɗo yawta o yiita maaro no rufo o yiita gawri rufo o yaha tan ko haaju makko kono noon o nandi ke kangaɗo lawtaɓen keɓe ɓe mbirna joni noon kanko Cheikh Oumar o are genale ɗo tawi hen goto ne lili ɗon o fellito ɓono ɗon yontere saabu barke lawtaɓo ke genale he tan o woni yeehi ha nder jamma woodi ko Allah holliɓe genale nde ɗo tan wattami haal ɗum ko ha kama ha kama o woni genale o yiye genale o haalde maayɓe e nder genale ɗe kanko Cheikh Oumar Allah hollimo won ɗiɗo nan hen so nangue muti ganduɗa ko duka ha weeta duka ngo noon ko keɗotoɗo sikkata ko duka o yi won hen ɗiɗo ko cuddi jokkoto men jokko e wuuro ha weeta o yi hen yanade wootere ene deeƴi ne jirten mita genale kanko Cheikh Oumar o yi hen yanade wootere gonɗo o toon yuwat gonɗo e serum ko wayno laaɓi on wawla goɗɗo arde ɓiɗɗi kosam ɓiɗɗigal kosam ru fay on gulali ɗi jeƴƴa sa nani ɗum wona maaɓe nan kaɓa ha jiyaka manaji kono Cheikh Oumar no holle ɗum joni noon ko ɗum jiɗɗen haalde holko adduno ɗum ɓe ganduɗa ɓe sa nani a woni serumen ko duka nanata ha weeta Cheikh Oumar ari ha fandi ɓe salminima e salminago maaɓe ɓe calmiti wiɓe onon mbarkono malaɓe ɓe mbiya andata sirra men saabu an aɗa foofa e hendu aduna minen komin yimɓe hanti ganduɗa barzak yaltuen haalaji eyo a wawa andude ko woni ga o wi mo ganduɗa o jeeyi aduna o jeeyi laakara o tagui moon tagimi kanko waɗi winnitama yen jiidiri jinmi ko kalnon mi saabi Allah ɓe mbi minen min dukani minen idi ɗo e genale gonɗe ɗo foof minen idi addeɓe ɗo gorko goto wirti min saabu no way yurmade maaɓe o jooɗe leydi o jangui faati e salatul faati laabi tati o waɗi capanɗe nayyi e goo ɓuɗu ha Allah yo sakkanima ɓeeɗo maaɓe e maaɓe julɓe foof ɗum min peccata min donki gaynude juno reɓi ɗo ɓuuri duuɓi temedde jeeɗiɗi eyo ɓe ko ɗum kalanno mi pundi jokkoto men jokko e wuuro o yi onon e mbarkone malaɓe ɓen mbi min kalata o debnamini moon sagal onon hanki ko ni mbanmo kon ɗiɗo hande ndeɗo yanade yante moon on goni tato ɗum ɗo ko ɗum woni ɓen mbima min kalame sagal minen komin miskineɓe maayɓe o yi hokko woni miskineɓe maayɓe o yi maayɗo ɓo jibinani mo woppani hay goto e aduna so keesi maayɓe woppuɓeɓe ɓiɓɓe aduna so juuɗi gueeƴe mbaɗa sappo e goo ɓuuru Allah walla capanna e goo ɓuuru Allah mbimin cakkaniɓe maaɓe amen e maaɓe julɓe kala ruhuji amen jaa heɓoyde gueɗe amen wonno maaɓe ɗaɓadirta o goto jantude amen hande noon omo joguino ɓiɗɗo gorko gototo aduna hoote joomum hanki o yante fedɗa amen wonti miskima ɗum woni jiiɗa hande min timmitata mbaɗa omoni ka jippimi e genale Cheikh Oumar yii ɗum nani mo ganduɗa o jogoto ko wayno laaɓi yo teediji mum o ɗum ɗo fof wona maaɓe ummitima ne cippirde wona noon nanir toon de ko surre Allah Cheikh Oumar no holle hen goto
so jogimo ko way ko nabi wi keedi mo Abou Diop gulaldi ke goddo arana jogi biddu kal ko sam biddam bu fay mak gulaldi natta sek mar wi ko badir ton ni e bi min kal saw yi kal ne kam sadi Allah sen goto wi o do joowo mi labi ci tank de min kam na ta aduno urum mi ba dole tan to ni mo gabbi mi ba laddi min kam bardu mi be labam min ngari ga ko to nodo mi fayu fitan makko o totti dalal ko mo yofto am ha ubital min yawla yeso joomirado mi kam woni ko jiida ko jombi diga ko sangal wi ande ko badir tani o yimin ko be jeena nodo jawdi ceettibe ko mi anda to demmi ari gaado julde jaasa mbiyami kala do yuwa labi ki min adda ko diga ko sam mi rufay makko ha nyalaama jango mi setto fena ngam de kadde yeso joomirado min ko donku de yeso tudde Allah hodiri ngien wetti sek bar doy benni en wadi ko bayni ko heewi ad wayi rewdo odo paras takko ko wadi tane maybe kono odo sifa dum wadi wiet sek bar na jippo e wurto e jippo e maybe yo Abdul Ata do famima xono den namne tan gatta hande jidana halande yimbe ko hakkule windobe e dallinobe e yeddobe ko kalata e dokkide Allah hokki Cheikh Oumar e danje xono ma wonde gawle Cheikh Oumar bawdo sendude yo fasiki do samira cangle de nyaa bangi koyde nyaa bangi cunindi hebe defa nyaame do le jam yo ngandi man sunni ya juddel balle amin tawi do ne to Cheikh Oumar ina wawi ewnade wuwumo suwa taw jibinede wa ewno dum on jaabo haybe nan dum sifoto dum do fo Abou Diop jaarama wuwumo holliri dum wiite sokoto leedi ni siriya ndo ummiti ngaruda tarabi makke Cheikh Mohamedou Ghali addo firullah wal Cheikh Tidiane o arti sokoto o woni don dubi jeedidi o mo jangini yimbe mo jangini jinneji ha ganduda o tawi don non yamirore wotere Cheikh Oumar la ari don lawol mum gadu non tawi don biitede ganduda Cheikh Ousmane Fodiou dem o mo jogi biye ko ne wiye Mohamedou Bello ndee Cheikh Oumar ari bennude Cheikh Ousmane Fodiou dem Allah hoddiri ganduda o haalini biddo o yibi do o do jahowo kodamo o artat do tar ko mi hawre lajal o bon fay makka o artat do tammi hote jomam kono defare ne laada lo dañi kala jidude makka dadi e jeyngol kala jiddo bo dadi e jeyngol ko ne laada la defini bu dum kanko Cheikh Oumar do artata do kala bo jikunduri i jam kadi tawata ko dadi min non nyaagi mami so ari o tawtaade mi do rokkum debbo dendede makka i jam eden jidi ba kam eden gandi kono sen dokki mo debbo resi kadi dendede makka i jam ndier wayi ni o arti hawri baba o hono kalno halaka se Ousmane Fodi dem hawre joomu lomti jappere makka bi kon wi'e Mohamedou Bello nani Mohamedou Bello wi Cheikh Oumar bi similama kon hande tawda do ko geddide nyalande babam no bismima na ceddinma nyalandam hande be ceddinma be bismima babam wi no soka arti do yomi rokkuma debbe galle amen min hande ko bi jom nyalade nani ta mami rokke hande soxnaado sukaɓe ɓe koɓe ɗiɗo oɗo wiite ko Ramatullahi aleyka oɗo wiite ko Hasinatu mana ko mbiɗa ko wiyama omo ewno ruhuji ha looto yimɓe nana mana o juɓɓi haalande ma bujo ndeno holli sa Khumara ɓiɗɗo debbo biiteɗo Hasinatu e ɓiɗɗo debbo biiteɗo Ramatullahi aleyka stop there. That took the give you a lot. Abou Diop doon zeni abidin tijani
ɗo noon kam ala sirmi namnuma ɗum yimɓeɓe ne namnomin minenoɓe yoɓe sewitaɓe ne kewi joom dalilaji yimɓe ne kewi kono ngol ɗo ɓoggol ko ngol tumtuɗa e nder fittanuma jinnal abidine fitien sa gayni nigéria tan won mi namnuma ɗum tiani Abou Diop de kalda do affaire ni seria bidaka Cheikh Mar ne ewu to no ruhu noto ha yimbe nana no laaba ne nana tawke defare ne la dalle Cheikh Tidiani on mana ngadda nat mami iwri ngamda kota sukabe rewbe be wo sakabe o do wite ka silatu goddo wite ka rabu tilla alika dubi jeedidi ko boni ngamda e wuro men wite ka sokoto o wi sukaɓe yo mbaɗe nokku goto hawa heɓe yamirore kankone kokal saaɗa ew mawni ko biteɗo Alpha Amadou ne woni halwara o wi o watta hay hunde sana o wayno Alpha Amadou andi kay reftade jikanaɗum e reftade mawni num moƴƴi ɗon kanko sehumgal Foutiw o windi ɓatake o totti jinne goto jinnoko kañum suttima wi Cheikh Mar min ken kureji konmi koɗo wite jajunum ken bandiraɓe ñande fo dawanmi ko jajunum mi ara mi janggo ɗo e sokkoto mi joftoyo mi ñaltoyo soko mi ñaltimi himɗo mi janggo ɗo mi joftoyo jaajunol konmi jaajunol noon ko caangol dewgol e kakka galle bamum Cheikh Mar hono saydu antumani joni noon Cheikh Mar wimo kono tawruɗa koleji am oy koleji ma ne cellinayi jaam sana Alpha mamne de ne yewnuma o wi o itti leetal kanko Cheikh Mar noon o totti jinne o wi soka yi tottanami Alpha mamnam taw on joɗimo fodde duuɓi sappo e jeetati anda ɗo heedi ñande yi bindi ɗi weltiwi ha yo Oumar miñam halwarnaɓe dogi gaari e galle cikki Cheikh Mar koko arti o wi ala ngo ɗo junggo ko junggo Oumar miñam aɗanni ɓe ganduɗa sa ƴewi binduma he jertaka ɗum o tawino waɗa hen Alpha mawnam yinmi ko garaɓeɗen yaare ɗo e sokkoto ɓuuri helude siru Cheikh Tidiani mi heeɓi mi addani leñol ɓaleɓe jinmi ko gara tawami ɗo woni yamiroɗo joguimi onnene heeñe tawdemo to nawani ɗum toon sana artiro jambo jaɓɓa teddina welsina no fewi o yewde mum noon o wiwi Alpha mawnam enen noon wonko tawɗa ɗo kanko Mahamadou Bello o hono ɓi ko ganduɗa hono bamakko biteɗo Cheikh Ousmane Fodjude mo yamirinomo yamiro somi artiɗo yo rokkam sohnade ɗum baaba o hooti e joomum o wi hande ko ñalade makko kanko no watti hen sohnade goɗɗo ɗo gonɗiɗo oyo wiite ko Ramatoullahi Aleyka oɗo wiite ko Hasinatou joni noon mbimi minne koɓe kalfatade an woni afa baaba beele mi yima hano mbiɗa foof sonna ko sagam noon ko desa hen goto mi resa hen goto Alpha wi mi resataɗo a resataɗo en kotan o tefi Alpha yontere Abou Diop ndeno tefi Alpha yontere Alpha jaɓani o wi joni noon jinmi ko naate nder suudu woda ko kollumami sa jaɓani noon mi woppa kala ko jiino mi reftaema Alpha mawnam Alpha jooɗe leeso o wi ɗum yo runto runtimo o wi huñ wuttima on huñ wuttima o jangge tuute junggo makko ñaamo fi Alpha e keeci o wi hasimiyu hasimiyu to alamul darba hono dato ɓengal wimo naam Alpha nani kanko nani an hoɗo gonɗa soka jibinama are aduna hoɗo gonata o wi gonami ko ɗumite ɗayba ɗayba noon ko madinatu munawwara ko makka toon jillame nelaɗo Allah e andude mi laaɓi taw gonɗiɗi toon malikiyu sadi liyu hanafiyu e hamba liyu ɗum waɗi ko kalaɓe mi wonata ganduɗa ceggitow ɗum o wi Alpha mawnam soka risi debbo an jibinto oɗo oɗo rumba kalten o fi hella wongo Ramatul o wi Tidiani Tidiani dani ndeno wi Tidiani Tidiani jaɓgal kadi wi naam Alpha nani kanko gawɗo nani hoɗo gonɗa o wi si keesi ganduɗa wonata jikanaɗam ko biteɗo Alpha Amadou an Cheikh Oumar somi yaade ma jihaji o soka ɓaddi fitino e haar degem mbiɗa a notiyima nelaɗa Allah on kawriɗo mbino ɗon ɗo mami ɓamtu jihaade o mi fella duuɓi sappo e ɗiɗi mi jooɗo duuɓi sappo e ɗiɗi mi jeɗala komi mbawi hen habre duuɓi nogas e nayyi o wi Alpha mawnam sa risi an jibinto Alpha jaaɓi nde Alpha jaaɓi de andi kay ɗo so wiyama Cheikh Oumar ne ewno ruhunoto ɗo kam rokkimen dalilu lamɗo nde gayini
e hoddira Allah kanka alfa o resi ganduda hasinatu o dagde mu tijjani alfa amadu e hasimi alfa amadu jonno do madinatu munawara on jonno 6 tangi de sagita labdi nayi alani kanko ne o resi rabbutullahi alayka kanko sheikh umar o dagde mu biite do nuru rabbutullahi alayka nuru dagni muhammad nuru lamin nuru faadi nuru jeenabu nuru habib nuru e makki nuru e alhaji said nuru kanko ko o do par ko dagne on ndeke non o ha de ruhu o noddi ha noti noddi ha noti namde de kedi ko sedda abdul ata mamadou maryam namde kedi ko sedda eh kon non do kalda do ma de nebde abdul do kalda do o do mo kala do seyif e ko wadan mako holno pintanam ko gole hoko wadan mako abidini tijjani Allah hoddiri be jogino do sifa ko aaji tan ba banne be ngam to bangi Allah Allah sey dum taal kando naati furtu mi duusi be ndutto to mi karaw raw ko ndu sey dum haaraw siru mamadou habibu sey naati be gisu mi duusi dum ndutto to mi karaw kono fode Allah hoddiri den mi anda sey dum abidini Allah hoddiri kanko siru mamadou habibu o hote joomi ko jeni labidina watti arde kanyum ni medus dum haraw kono non ha wadi sa goto o ari galle bite dal hajji ali seyni ko do en jaayum pendaw ngari mi salmin demba jammo o wi wajibi o do duso mi ha min ce toy raw ari do hande ko do woni ngobuti ala fo do duso tagam kanka ko di gedal makbubi be do hawlu bi seyfuma o wi o halta ko seyguma be bi be ko noddi tembo noddi timi noddi non ko bise de mamoudou li ko bi noto sirif garmi sirif wiimi min non jinmi ko halane de hal seyd umar mbar naami banda kala naami hal seyd umar biimi sirif ana nana ta fular mi wala yew tan dema golle seyd umar kawke arab yi ko so wadni mi banda honna ni sa halaka a yaata ha woni min wi 0 minute ngarta do kaw ganduda hobbe be be fof ka goto fof hoti galle mum mi wottama ganda suudam bel fofto ngara do badna mi banda taw jewtal tam sey sey kumar ngar mi den minu yonti bi mu jon non bel waawi min bel nyaagama hunde o ko woni bi mi bel haala hunde bi sikkana feewi taw wonko wi nyima kala ko bonnu me haala man nja forda sey Allah bi wallahi hay hunde a watta do ken metami saba kala ko badla do taw ko yidi hakkul min arjima dum wonno min jodi min fuddi Allah addi nga fuddi rimi ke haala bimi bo ko fuddode haala min tan onon tanirabe Cheikh Tidiane on ngettat Cheikh Umar no feewi on duanta Cheikh Umar onon tanirabe Cheikh Tidiane on duanta Cheikh Umar taka mi wi don duanta Cheikh Umar on concert nabe Cheikh Umar saggal Cheikh Umar e waabe no Cheikh Umar e fodde no Cheikh Umar goto hen fof doole mum e ruuhu mum fof modni dum ke yidde Cheikh Tidiane so kessi a wo Cheikh Umar wiyanno hon ko maccudo Cheikh Tidiane kañum Cheikh Umar wi kañum ko maccudo Cheikh Tidiane so ka jogi mo maccudo ma ari lewoni ma lewre ngeta bamma woni ton daasi ko ti de duppi ganduda jabbi aawi kurnima ton ha cognal yonti duti artire wuro sokki ha ñaanande heddi bangi etti gawri pelimir ndi kadi sokki itti kadi saanga ko ganda heddi bangi wesi dum ha laabi itti condi di ganda yerwim ha pari waddi dum ganduda e laal laab ngal addi ha yesma wima ko umme ngeta tan nani ngela weltata ko o yoho kay dum Cheikh Umar walen moni lawu Cheikh Tidiane kaddo rewno Cheikh Tidiane beydima don ande beydima don yidete martab mum beydama don famede Thank you.
mbimi fuutere non yetta sen kumar sabo so balejo hebi lawol cheikh tidiane dakhmi timi hen hebi suru cheikh tidiane alena sen kumar dani men kanko tabini cheikh mahamoudou ghalo woni ton duubi tati ko tampate to ne ko haabate to midi hal dal kaane yewayni joni juutar kon dalilo hewi ko wadda hen o hebi dum o addini men handa yi leddi ndi no fotiri goto fof no muyo yid salum cheikh tidiane kanko nanne derde men tawke yami roode alle defar ne la dal ha en fof ngam den fodde cheikh tidiane sabo ne dita hunde ha tiida taw anda fodde majjum joni non kanko cheikh oumar kon di kalda ngardo nimbe be cofta jabu yaade mon jindi mun cheikh tidiane ko cheikh oumar haala nimbe cheikh tidiane dal gongal hen wallahi dum non fuddo fo yetta cheikh oumar on non duanta cheikh oumar kalda ngardo nimbe be jabbo mon teddido mon tawdo wurtanken fe fuuta awri ala hebi da cheikh tidiane cheikh oumar nan me be tamen e defar ne la dal o yimi heda seedi kedim o yimi ne be jurma do jurgal gotal bel be sikka meeda dum jurede dum ko dum woni o wi tabi idi mam dam ena laabi meedo jide cheikh tidiane ko be talum cheikh tidiane keeti keeti mber defani ma e defar ni laada alle cheikh lama tidiane barka tabira bam ganduda hedda ko dami cheikh tidiane bangi neena me bangi babam kala ko dañu aduna lakar jall yim dindu be defani mama allah akbar jodi no be tartarano dum nyande hen ko biitedo mamadou alpha ibrahima bi alpha ibrahima wanta kanin ene jaba biitedo mamadou li ene tawa biitedo oumar ba ganduda ti bisa wona tawa biitedo ganduda oumar si ene tawa mbedo min jodi ndedo jodo ben bi min ko wi hay onon handon onon handon jatti hen ko jamma ma balde do allah rokki men dum ko non de sanabu job allah dam fitum ngol do bo biete ngol zenil abidin tidiane ni kan wite zenil abidin tidiane ibn sayyidina maulana abu rabbani sarif mahmudul habib tidiane ibn sayyidina maulana abu rabbani mahmud tidiane ibn sayyidina maulana khawsu samadani mahmudul fatih tidiane ibn sayyidina maulana mahmudul habib tidiane mahmudul habib mawdo ibn sayyidina maulana abdul maktum tajul arifini sundani awliyai khawsu samadani abu rabbani abu zaman sadani ووسيلتنا الى ربنا شيخنا محمد تجان شريف رضي الله تعالى عنه بن محمد بن المختار بن احمد بن محمد بن سالم بن الايدي بن سالم بن احمد علواني بن احمد بن علي بن عبد الله بن عباس بن عبد الجبار بن ادريس الاخضر بن ادريس الاخبر بن اسحاق بن زين العابدين بن احمد بن محمد بن عبد الله الكامل بن الحسن مسلم الحسن مسلم بن الحسن السبلي الحسن السبلي ابن علي بن بعد علي بكر الله وجهه كم فاطمه الزهراء في تلك الدبته نيجو كون نون وانا كو دانيجو حالا دون ملا دون كو كان فاطمه بنت كو دبو بيتا الا وبيا دبو دانيجو كون ويته فاطمه الزهراء بنت محمد بن عبد الله عبد المدد بن حاتم عبد مناف اسي كلاب مرت كاب دوي غالب في مالك نجر كنانه حذيفه mata mudiri kata ilias mudar nizar maji atanan dum bimi zeynil abidini bimi nenema wite ka lalla aisha bint sayyidina maulana ubu rabbani sarif ayyub tijani ibnu sayyidina maulana allal tijani ibnu sayyidina maulana ahmad ammar tijani ibnu sayyidina maulana mahamudul habib tijani o woni mahamudul habib mawdo o ko bi ibul maktum cheikhna ahmad tijani bimi kanko ko deku kanko zeynil abidini bi makke ba makko fote cheikh tijani so welamo bi ba makka kaw so welamo bi neen makko gorgol sabu yu makke ba makko bibbe baba eske de woni gol bogol yo non baddu stop parable le won seulu goddo kadi juudangal beydan ma hen te ko seulu mo buu hosinde o itto totum gongo kala bu moko labat si roo ko mo jigino feggerne woni jungo makko feggerne won ko siru winda he ko noddi mamudo totti dum kaliso yo ya peso e gal o wi o do non joni ko wadi ko do hol bayna ba koori da do kafarma sirru gondo e feggaram de nden feggere de bim be do jogi do sihilam gidam goto wi mamadou gise on de be andi si yi ko woni ko feggere mande timtimi hen sikki no wadi wadde hono dum nden mamadou gise tafata
ko marché goddo don do tali ko ta bo biato do marché kirmin on do ikata do on gadda ha handi sika way biado nan do Aliou Chamel biteme babo si en handi ko don goni babo majjude ko don tafata ngani biteme mamoudou ko don tafata mamoudou gadda ko don woni kanko ganda Aliou Chamel ko don goni biteme buuye ko don goni baylal geyye ko don goni dum don Allah hoddiri ngien kaaji so nawama ton ne yaade figger jende abdi no holdi Mamadou Soka timti ha boy tabi forma feggere nde timi he ko sinna ko to hono haati mer helande feggere jeni labi dini wadi hono dum ha nandi ga addi fegede holdi jeni jeni yo tegala hen do diwi gel holle o bayla dum wonno ko tokkoni ko e bawdal no mofti dum jogitaari jogitaari dum ko wada budo tan ko don wite ala jabla Mamadou Mariam Cheikh Bako Diom Dakke ko ligginowo mumunteji kaldo wo jinneji jabanado ko no e lewon jinne meedi jamfaade mo molti ciagal jinnaado makko goko so tawi di waddude mu on ko heddo mo yidoni wo dum wadi